Rahim. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde on e juuraade on. Ene wayno e mbaɗinaano heblo wooto, kono ne wayno yaltinaano haala ka. Eyi, ɗum ɗo henne mbano mi naane. Eyi, waɗi haa ɗo, on njii. Na on njii de, ari haa kono alaa haala. To nde wonno mi yejjinno uddide haala ka. Na on njii. Ko ɗo alhaali o fuɗɗorino. Kono nde wonno taw alaano haala. Ɗum saabi alif ba joorɗo ko ni wayata. Eyi, ta joorɗo toɓɓe ɗiɗi dow wonata. Ay ɗo mi juumno, njaawi momtomi toɓɓere wootere nde. On njii, ay momtiima. Kadi ngarɗen ɗo, ɗo woni ta toon endu. Ay tati ari heen. Wona on njii. Jooni noon heddo tati goɗɗi ngara nannduɗi. Ko wayno jaa tunngu e haa tunngu e haa tunngu. Aɗi nanndi. Ɗum saabi ɗi ndeggondiraa ɗoon, hakkille ma yaawa ɗum faamde. Ay nan ɗon ay, wona ay jaa tunngu. Ay ɗoon ɓalli mi haa ɓurti, momtoymi toɓɓere nde, haɗa jiiɓaade. Ay ngartiran ma ɗum les. Wona ay momtiima. Ngartumi kadi mami ɗon wonde nde, ay, haa waawa, ay, jooni haa tunngu a toɓɓere. Toɓɓere woni e dow haa tunngu woni haa tunngu. Ko jaa tunngu, haa tunngu, haa tunngu. Ay deel, deel. Aɗi nanndi ko toɓɓere nde pawata heen wona zaadeel. Wona yiide, e heen ko ara. Kañum ara goɗɗo ari. Toɓɓere nde noon seerni ɗum. Ɗon ko zeyyin. Wona on njii, nanndi. Ɗo kadi mbammi ɗo henne siinara. Wona on njii. Ɗo kadi ko siinara. Ay, aɗi nanndi. Ay, aɗi nanndi. Toɓɓe ɗe noon ngari ceerndi ɗum, ay. Ɗo wonti cun, ay, cintoyɗo, piccuɗo. Kadi arta waɗa ɗo sooriidu, piccuɗo, ay. Ɗa sooriidu kadi piccuɗo, aɓe nanndi. Ay, aɓe nanndi de, ko toɓɓere nde seerndi ɓe. Wiya dooriidu, piccuɗo, dooriidu, piccuɗo. Ay. Ɗo ko ɗa koyngal. Ɗa kadi koyngal. Aɓe nanndi ko seerndi ɓe toɓɓere. Ay toɓɓere nde ɗon woni za koyngal. Ko rewi heen, rewi heen ko ayna baaliiɗo, piccuɗo, ayna baaliiɗo kadi, piccuɗo, ko seerndi ɓe toɓɓere. Toɓɓo dow wiyee gayna baaliiɗo piccuɗo. On sahaa noon ngarana ay fa joorɗo ɗo haaɗi. Goɗɗo ko qaafara yaha haa hofo haa dow e wona qaa fara, ay ɓe ceerti, o fofti, o ɗa hofi dow. Kadi ɓenni. Jooni ngarɗa keef no winndorto. Ko ni keef wayata. On njii. Keef ko ni wayata. No on njii keef de? Rewi heen ko laamara. Rewi heen ko miimara. Wona miimara de? Ɗum rewi heen miimara. Rewi heen ko nuunara. Wona on njii de? E rewi heen ko hee mawɗo. Kono ko mawɗo e hee mawɗo. Ay, nan ɗon. Wona on njii de? Rewi heen ko wow. Ko njii wow de, ko ni wayata. Rewi heen ko yaanara. Ay yaanara de, ko nii woni yaanara wayata. Ay timmi. Ɗee ɗoo karfeeje 28 njanngata mbaawaaɗe ceerta e majjere nde. Ɗo noon ko teskuya ma yo won ɗo hakkunde faa joorɗo e woow e qaafara ene nanndi. Teskuya ma noon annda no wayata haa ngannda ɗum so winndoyaama taw ɗum tampintaama, majjintaama, tampinta. Ay ɗo, ay faa joorɗo ko ɗo haaɗi. Woow o yaha jippoo faye lees. Ay qaafara o, kanko o ŋabbata ko dow. Ay, haa ɗo, haa ɗo. Nden a faami faa joorɗo, woow, qaafara, aɓe nanndi, kono seerndiiɓe tan ko ɗiɗon mbaadi. Faa joorɗo, woow, qaafara. Fof so renndii noon, rokkata en ko karfeeje 28, ko ɗum janngetee e Qur'aana Arab. Ɗo so ɗiggi tan, hankadi en poftiima, en nganndi ko njeheten ko. Yo Allah wallu en noon nande e faamde e gollude. Ɗum ɗo daso waano, ni waano, kono noon naane taw alaano haala, ɗum waɗi mi ƴeewa so haa ka arti.